أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم دوم نون بندرابي ييبوبي اياو هابردي اماني تي في e yewtere meɗen wiyeteɓe ferɓe laawol hande kadi en cuɓima hen mawɗo goto perɗo laawol kadi yimɓe ndewe laawol ngol kadi ngol ɗiggi ngol seeɗa ngol barkini o mo ganduɗa ko ceerno Mouhamadou Saydou Dine yo welede Allah wone makko wona mayɓe julɓe kala hande jiɗɗen wadde ko spécial daka taw koye musidɗo meɗen guiɗo men o mo ganduɗa ko ceerno Amadou Tidiane An hande koye makko jiɗɗen waddude yewtere sabu eɗen gandi kala ko jibina e sabbu ndu hani ko diwde ɗum noon wonko humpiri hen ɗum noon ceerno Amadou Tidiane calmina bandiraɓeɓe gande hande jiɗɗen wadde ko spécial daka elle woni ko yontude alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bandiraɓe julɓe caggal yettude Allah e julde e nulaɗo makko o sallallahu alayhi wa sallam mo jaam e kisal woni e mum o min mbiya on yo jaam e kisal gone mon salminde on salminandu l'islam woni salminandu l'islam ko wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu moni kala e men ɗo woni eno woniri eɗo heedri amin calmino ɗum amin juuro ɗum amin ñalda ɗum duwaw min ñaago ɗum duwaw so ɗum ɓenni ceerno Mokhtar min calmina galle o min calmina ardiɓe galle o min calmina kadi onon liggotoɓe ayawo ngo ko kalɗa ko ko gonga ewa daka koko yonti kadi jeeyaɓe Allah ɓe ɓe gonɗon e gollanade ɗumen ɓe kadi e gollanade l'islam e gollanade julɓe kadi e gollanade leñol ngol aɓe kewi ɓe limotako kono mo ganniɗen haalde hande haala mum o ko gotoɓe o jeeya inchallah taala ɗum noon ko Allah andi hen ko fo men mbaɗ feere kaalimum hen inchallah Seydi Ndiaye ɗum noon mbeɗa andi ko Allah andini hen ko ene nafa bandiraɓe julɓe heɗotoɓe kono kadi men gaare e gorko mo ganduɗa kañumne darinoma dadi wonde to banggue spécial daka hande mo jiɗɗen wadde o omo mbiyeteɗo wonde Abdoul Aziz Thierno hikka daka ne woɗa goho wonde waɗa taw o tawtorako eɗen gandi darde makko e daka eɗen gandi pellital makko e daka eɗen gandi himmi makko e daka ɗum noon so daka waɗi o tawtoraka beela yolde gueɗal ngal o joguina ngal beela yolde watta hikka walla ma waɗ yolde ngal ɗo ɗum ɗo ko gueɗal saabu ko namdal en wonno e nder wonde nde hawre ladial en nani yimɓe hewɓe kuuli payi wonde ko waji wiyata ko so ha yimɓe mbembama ɓe payi wonde ngal ɗo gueɗal ngal o joguino beela won bawɗo lomtade ngal ɗo gueɗal ngal Abdoul Aziz Thierno joguino e darde daka nde wonno ko ɗum tan o joguino ko ɗum tan o wonno o alano goɗɗum Amadou Tidiane eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno men ceerno Mokhtar Ndiaye yo Allah yoɓ moƴƴere a siftini kadi a siftini yimɓe kadi ko jejjitano ha joni ina woni e ɓerɗe
ordo chairman Cheikh Abdulaziz Cheikh Muhammad Said radhiyallahu ta'ala anhu ko e do wuji jabaadi do wuji Cheikh Muhammad Saidu jabaadi o jeya woni ko do wuji jabaado ko do Allah darnunomo darnani don leñol gol darnani mo don dental gal darnani mo don besgu julbe fu no potirno e wa ko do wu tan jabaado wawi wadde non wawi wadirde non ha waya non so wonano do wuji jabaado karantagal mehal mehal rokkani dum gandal kadi mehal mehal rokkani dum ko ay sago wonde e do wu dum wadi non ko alay sago hikka nyaagurhe ko Allah subhanahu wa ta'ala woto en kartomo ha yetto nokko kono alay sago en kartotomo sabu Cheikh Abdulaziz Cheikh radhiyallahu ta'ala anhu umu jogino e gandal makko umu jogino e hikma makko e pinal makko umu jogino ko mbiyeten lafaaji maji ngondi didi hadi ngoni tati hen lafa goto ko bi ko charno hen lafa dimma ko bi charno kadi o woni almudo do woni bi charno do rendini wonde bi charno e wonde almudo lafa tatabaka o woni gando gandudo haaju leñol mum gandudo haaju diine mum o jogi on don casquette on don kan don lafa o mo yara dum o mo yolten hujjaaji ngaren do woni bi charno do do woni bi charno do woni almudo do woni bi charno do o meedani wadde o heewani wadde ko wona taw ina fawi e yamirore so wona kadi kidre almudagal kala non ko almudagal namdi e ngurdam makko o rokki dum hakki mum ha timmi to bangi almudagal o charno men charno muhammad charno muhammad tijani mo charno muhammad sallallahu ta'ala anhu ko mawni ko jinnaado makko ina itti fofof mum ne warno e juudi makko de woni e ngurdam de kono ko fur hen no cebdi giyal o heewani wadde taw wona o mo disndiri e charno to bangi almudagal to bangi wonde mo charno Allah hokkimo kadi wawde yantude galles makko ga o yantini galles marta makko ga o jabi andude ko charno kono non ko bi charno kono non kadi ko minum charno hande khalifa ga hande o o rutti o borti casquette o borti lafa wonde mo charno de o borni lafa wonde mo almudo o wadi lafa wonde mo almudo ka o woni les yami rore charno Amadou Tidiane charno lafa ngotka ka ko kan burden wawde yidde halde ko e kan darnde makko e gollal makko wonande dental daka ngal buri feñde woni lafa do andi ko katante woni lafa do andi ko poddo yoltude hujja leñol ngol woni lafa do andi ko poddo yoltande dental ngal e jinnaabe be e almube be e bibe arobe fo hujjaaju men o dari o huccundiri e andube o huccundiri e président de la république o huccundiri e ministère o huccundiri ha e taggal leydi moni fof kala damal do wodi kala ko fori hebede ton o wadi fere ha daka andama ton o wadi fere ha dental gal andama ton fodde gandal amen e dabbal minen ko min gandimo ko heewani no feewi kono min gandirimo darnde ko min ji o mo wado ko ina famdi dum min ji e almudo walla jibinaado e galleji serembe baado no makko ni jogi ciusal ngal o jogi ngal jogi kadi pellital ngal o jogi ngal sabu sa ƴeewi joni ummede mo do o jotta ko en tolno yimbe chapantato walla e nayo walla yimbe chapantato e go walla hen sa yimbe nogas e go o wada be avion tawi hay hen goto anda no bi no hebiri biyemum hay hen goto anda no passeport mo feewi ira hay hen goto anda no visa mum hebira o rondobe onobe France be gonaton balde chapantati walla lebbi walla lebbi tari ina nyame ina yare koy otolaji wona koy otoji yangartaji wona ben ko hen ko buten hewde ganda no gonire gandi tan ko ina biye hen jaha hen sahaji kadi o ittabe don o rondobe onobe Amerika Cheikh Ahmadou Tidiane Cheikh yehi Amerika yaadi delegation mo ina won ya chapantare nayo neddo gila e almube ha e bibbe ha e wondibe Cheikh o medani jabde Cheikh be yadanno e gurdam mum haysino ko ummade mo Madina are Dakar be o yadannobe so yaadu caggal leedi yonti o meedani wiide ben yoke caggal ndewno o ma andi dum yaade cerno yaadani e be yadanno welata cerno o mo heddi e yamirore kala no ina hebire lawol ben fofu jaha o daro o wala lawol ha ben ja dum wadi non mi yantine hen kadi gal do kalafa ka o jogi yubbinde e uddidde damude galle men galle Madina Gounass o e dental Dakar gal ndebe joltata hujjaaji o wadi ko wete fondation dental Dakar woni almude on fondation woni kadi gardido on fondation kala do natatno e damude ministere uji o hongi o nati kayta kebetno den badi fere ha kay haddi keba president ji glarbi gonno do di arobe caggal leedi ganda be ko ONG uji kanan den sa yimo mo joddo mo batu min jaadi e conference uji kewdi taw ko president la ko badar dum walla hen sa haaji taw ko organisation ngaji international uji garata min jaada to CIDES to no centre Abdou Diouf min gondi ton min jaadi kinfar place mi yaadi amako nokkuji kewdi taw ko e gore international uji kologaji international uji mi andimo ton min mi andimo ton so mi yimo ton ina hawa kam mi sikkat o wona
almudo no sere men furon kobbe bayde a tawat o mo serti awbe so bornima kan lafa dum wadi non wiide wonde ma en kattomo hikka woni daka garwanijo mo ina wade taw tawtaraka ala sawen kattomo sabu Allah rokkani en taw ina gasa non ma aroydo yeso do sabu ko ma heble ma heblite kanko non ko duwa tan o wonno jabaado kanko ko wadi ko hay goto heblanimo o ummi tan duwa yonte makko chairman Said duwani nomo gila ko suga heddi non duwa mo chairman Muhammad Said duwani nomo o ina gasta woni duwani goddo gummitodo tagal mo kono kam ko ma on feñe yi hankadi daro biyan alhamdulillah rabbil alamin sabu Allah ina halatu alquranul karim Allah ina wiya mi rokkata hunde mi hepta donde kambe rokkano be be baylani no be mbano so be bayli mon inna allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim kala neema ma Allah mbano ni jettani neema ma be dakka o on saha sababu de wasde be yittude neema o wala sababu wasde be gollirde neema on fonno gollirde ni Allah ittidabe ittanabe dum taw kambe gitiri juli mabbe dum wadi hande o daka payado do o hakillaaji kewdi ini owi hakillaaji kewdi ini kuli de wonno darnde o darno de o mo jogi bibbe o mo jogi minyiraabe ciaro bunar ciar nan don ko gando ko ciarnaajo timmudo banga ciarnaagal ko gando bibbe minyi bibbe mawni ken be dan don ciarno jalaawdi nan don ciarno basir ciar nan don abe kewdi lillahi alhamdu ko fon jogi place mo darna kono non rendinde goto e mabbe kaskitaaji do rendinodi fof webaani webaani kono kadi Allah subhanahu wa ta'ala ko jom dokke ha kewi no Allah rokkirno ciaro men ciaro Muhammad Saidu duwa mum jaba ine funni e yaltude aduna o yi sikka ma taw so yehi hankadi ne bono ko hojugor wadde lomto dañataake Allah addani en ciaro men ciaro Muhammad Jani ciarno woni lomto burdo so tay asusi wiide lomto burdo mo lomtino o sa asusi wiide sabu duubi di ciaro men ciaro Muhammad Saidu wonno wurdi e Dakar Madina Gunas di ciaro men ciaro Muhammad Jani ciarno ina wayno dañi e duubi e Dakar ko buri ko ciarno men ciaro Muhammad Saidu wurdi e Dakar sabu ciaro men ciaro Muhammad Saidu ko wurdi e Dakar peñ daka peñde o woni general o so heewi ko dubi nogas ko chairman chairman Muhammad Sharahmat Jani chairman lumti fewde hande buri dubi nogas ndeke don ko dokke Allah kadi chairman chairman Ahmad Jani chairman e dokke chairman Muhammad Saidu duwa mum jabaado e makko no duwa mum jabirano e chairman Abdul Cherni ine woni sababu dendangal ko chairman Muhammad Saidu gollanno e daka dendangal ko halanno dendangal ko gollanno e dental gal fu e sifa kubal ciar won ciar matu jani ciar no beydani hen ko furno cebdi giyal kono kadi ustani hen ko furno cebdi giyal gew hikma Allah ko ciarno wadanno ko ko dum o wiyata badden ko ciarno wiyanno ko dum o wiyata ko ciarno wadanno ko dum o wadata ha joni so tawi o jodimo so mo hala hala makko tan kanko ciar won ciar matu jani ciar no ko wiido yo Allah yoban en ciar kelen ciar joni non gew huccande hande yimbebe no kuccitiri e daka huccande hande no yimbe kuccitiri e dental gal ina buri heewde to bangi kewal yimbe kalan ina buri heewde e sahande wonno e de wonno e gurdam chairman chairman Muhammad Saidu Allah ta'ala ndeke ganden duwa on ko jabanodo ndeke no on duwa o chairman Muhammad Saidu jabora e chairman chairman Tijani chairman radiyallahu ta'ala no lumti woni lomto timmindo lomta ina gasama Allah wadan en e on duwa lomto todo mo ina timmina lomto no chairman men Abdulaziz chairman daruni kono kakam hade men yide dum pawen hen gimen de wonno en den ganduden ko feñi ko ko suudi ko ko Allah andi do joni hakillaaji kam e beeli ina ngowi de wonno wana bangi goto o henno sinno ko bangi goto tan biyen kaari yo daro don kono o jogino ko bangeji kewli rendidinde bangeji kewdi non o humnani di de walawol dum ko ma njiya tan darido karan darido ha peñdo biya e o do so boyi ma wonno Allah wadi kono ciar moftar njay rabbi nar ciar men chablu ciar no radiyallahu ta'ala anhu o mo metti lomtaade o mo satti lomtaade nde wonno wana bangi goto o dari kadi o wana etade makko wana yidde makko ala ko duwa jabaade Allah yanti inshallah taala sinjay dum non ko jubbande ne banden e Abdul Aziz Cherno jambar o Abdul Aziz Cherno bi moddo o Abdul Aziz Cherno pindo o Abdul Aziz Cherno diplomate o dum do non ko kanko gondo haali men kono sen garte biiden ko special Dakar mo jiden waddo eden gandi Cheikh Mohamed Saidu yo welade Allah won mum wona e maabe julbe en dew fuddoto gal do gedal won bibbe julbe be fuddudi won bibbe fulbe be fuddudi won bibbe furtan ko be fuddudi honno dudum sifirno ha dum wawi do wede hande ha do o do jogi dum hande arti jogi gal gedal mo biide no fodde dubi chapan nay pawdi ene jote jappernde mo yorhamu tiji anan wiano khalifa galibam mos Allah wele o mo ganda ko amati jali cheru dum non cheru Muhammad Saidu e de do chadele e de do tohe nde wadata de o gudu wura fay ladde wona yimbe be walundirno e gal do ne gedal dum non honno dum sifirno amati sa e ko hunde mawnde no feew hunde hawninde ma en jettan dum yeruji mawbe jiyabe Allah be o goldalno kam cheru Muhammad Saidu
puddugol makko mi wino ma en mam jittu hen yeru neddo gorta neddo haratol ko mo andi mi jette yeru ciarno men ciar Aliou ciarno yarba Allahu ta'ala sabu burde mi humpitade jokkondiral makko e mudum jokkondiral mabbe ko nandi hen kono on so innama halama tan serembe fuuta hewbe hen halama sabu windan de ko wotere de won gol ko gotol sa ewi kam ciarno mo saidu de ummi hor fonde en kala dum de ummi hor fonde o felliti ummade hor fonde o mo faya kolda hade makko ummade hor fonde hade makko ummade hor fonde ngande wonno ko cilon hade makko wonde cilon wonno ko boki jawi nga hade makko arde boki jawi wonno ko ngijilon no ngandir don ni tiagal non de o ummi gangel cheikh Moussa to moni kam to moni to moni to won fudde to non fudde makko ndeke so tawi neddo andi o do parcours tubi ko mbeta parcours ummade mo gangel cheikh Moussa o rewindi o hebi ko hebete don ko o ummi don kadi gangel cheikh Moussa en ngandi ko wuro fatam lamiro to bangi gandal en ngandi ciarnaaji gonno do no chairman cheikh Moussa Kamara ko gando e yonta dum ina wayno aduna o fof nde on saha fuuta fof rendi ko dum mum do dum woni sababu ni ha bamma ko kanko ciarno men ciarno Muhammad Sayyid Allahu ta'ala ciarno Sayyidu Alpha ummi nere tawimo do cikiddo kanko ciarno Sayyidu Alpha ciarno Cheikh Moussa Kamara be gummodi don be jaadi gangel dum ko tarikh goddo no juuti so a andi non no ciarno Sayyidu rewiri don ha yetti ko boki jawe yetti ngijolon fa ummi ngijolon fay cilon a tawat nde o reni cilon de cilon ko duudal mawngal kono ngijolon kadi wonno duudal burngal mawnde on saha sabu dudal cilongal ina anda ko buri heewde e ko ari gadudal cilonga ummi ko e dudal ngijulongal dudal ngijulongal wonno don ko chairman cheikh Yarba Allahu ta'ala cheikh Yarba en gandi tarikh ne hala chairman cheikh Muhammad Saidu wondi e makko haysino lebbi di kewani ko non faida o ko wete kontuni dum ko ber kontuni woni madmun o ina mawni sabu don o adi yidi nula dal sallallahu alaihi wasallam djungo on don jara neddo wonta yidi ko burdum a dañata ko burdum wona to bindi mum wona to dañal mum joon non ina rabbidi kono dokke Allah so Allah welam ay nula sallallahu alaihi wasallam o jodi galle makko haw hirti haw haari o juli gelo hirti haw haari beketen ko bindirten ko dokke de o hirti haw haari Allah neli Jibril sallallahu alaihi wasallam yo artawmo do suudu makko do ara noddamo o ara baytul miqdas o mo baytul miqdas o ya mala ala sama asma'u jeedi o benna don o yindire Allah subhanahu wa ta'ala Allah rokkama ko rokkama ko ina hen jeya juldel men chapande joy dokkano de ha watta juldel joy o arti e jammaago he tawi wetani o ari ma wari suudi makko ni Allah wela wadi ni Allah rokkirimo o wela ay wana judde de sinno ko dangal normal so ummaama joni makka ina faye baytul miqdas woni faye filastin ko fami ko ma jom wartoni e on saha lewru lewru bal sapo joy tawi lawol kanko o dum der jammaago ndeke ngal dokkal fadani juddgol ciar Muhammad Saïd dokkal ngal Allah rokkimo ngal fadani judde de rabbide mo don do ngijlon do o hebi don ko buri hewde joni dudal ngijlon gal ko wonno don ko serembe mawbe be wonno don biyen on saha ko almo biyer ko men kono kanko o mo jeyno e der men ben do non ciarno men ciarno Ahmed Bokhar ciarno men ciarno Hamme ciarno men ciarno Hamme Baba ko don wonno ngadimo yaltude ciarno men ciarno Abdourahmane Banaji en e ko nandi hen be o ren dayon tabe ciarno ciarno bo inaaje ko nandi hen be do fof sa yi won hande won jagge be o jaggondiri e makko chairman Cheikh Abdourahim Tallatu Cilogne nde o ummi don o ari kadi ga Cilogne ga won kadi serembe won be o tawi ga Cilogne ga be ngalano ngijilon woni hen chairman Mamadou Bohar kay hayden chairman Cheikh Mamadou Bohar fonde en be bayno didi kambe si do gay fo be dendi jangu be dendi yonta be dendi endam be dendi zaman wodi hen be Allah subhanahu non waddimo e mum yo golde mum dina o so mi jetti hakkunde laagne mi jetta gortan wona reference fo wonde halibe mi yatta yeru chairman Cheikh Aliou Thiar Yarba Allahu ta'ala anu yow Cheikh Aliou Thiar Yarba hakkunde makko e Cheikh Mohamed Saïd no wayni ko non hakkunde makko e heddibe e Cheikh Saïd heddibe non way kono Cheikh Aliou Thiar Yarba Allahu ta'ala anu rendi e Cheikh Mohamed Saïd cherna almudagal to Cheikh Yarba ko be sukabe be keban dubi kelu fuyo nde Cheikh Yarba hawri e ladjal o be gummi don kambe dido fof be ngari ha to cilon be dendi e almudagal ko be sandaji abe janga e der ngurdam ciarno men ciarno Hamme Baba woni be dendi serembe labi didi e on sa ciarno abi ciarno Yarba ni wondi e mawnum ni we ciarno Dahiru nde fuddi jangu don ha hundu juuti tagal nde jinnaado rutti kanko ciarno Dahiru mabbe men ne kalne be bi o wi ciarno Ali o wi Ali miñam o wi monam o yor fere janga min hankadi jangdam haadi do ciarno Ali wi mo ko woni o wi baadi woni baba yehi mi woni afogal on jibini ciarno ciarno Abdul Fadil o wi baadi mi woni afogal an jangoy nafta min mi yaami heddo gallo mi reena ciarno Ali arti o muti cironi arti kanko ciarno Ali ciarno baa hiddi don o wondi ciarno Muhammad Saïdou ha gasni don jangde mudum kanko no gasni jangde makko o hoti ngiji don kanko ciarno Ali ciarno baa ciarno Muhammad Saïdou ummi don fay hore fole yaw be kawrito yi kadi almudagal e sifa goddo e almudagal woni sifa ma'rifa billahi to ciarno Ahmad Baro be dido fof be kebi ijaadi ton andi dum ni hawni seeda
fodde duude tati mawde be ndendi hen dudal gandal bindi to ciarno yarobal dudal gandal bindi to ciarno men ciar hamme baba be kawri dudal ma'rifa billahi to ciarno ciar ahmad baro mami haalane ki sagoto ko mabbe kalani en hakkun mabbe bismillah be kawri to wete bambako ciar ali ciar yarobal ne danino bambako o mo ardi almako be gontula be jang o mo jangi ton o mo yaadi e jom sudu mako o yaadi huudi almako nenam ne yaadi mako on sa ko sukoto ko so yalla yafami kongol ala bonani ko tay ciarno men ciarno muhammad sa'id radiyallahu ta'ala anhu ari don ne jogi alum kanyuno be ardi nani ciar ali ciar yarobal nan don o mo nanga kanko ciar muhammad sa'id radiyallahu ta'ala ciar ali ciar yarobal ko ciarno mako sabu ko bi ciarno mako be bi ciarno mako ciarno ma bi ciarno mako ciarno ma o nangi dum don wodi ko rendini ko yoni e ko jogino o toti almudo makko o wi ya to ciarno ali wonto mbido salminam bi juromo somi adani de balbe am arsalmin demo jurado on ar yetti salmin ciarno ciarno yarobal wi ko ciarno sayd neli kam dum do ko haddiyama ciarno ali ciarno yarobal welti duwi wi mo non sa ummi ma nawtanam dum to tam haddiyo biyaw mi jaba mi jabani mi yafima haddiyo ko mi welti mi jabi do makko mi neldimo do ciarno sayd wi halo be bi o wi ma taw ciarno o ko jawdo haddiyo heblis kadi goddum totti ci ko ngel yo addanmo wala almudo yo addanmo addanimo o wi biya ciarno Allah jaarama o jaarama mi weltima ko no nortnam haddiyo o nawti ciarno heblis kadi ya goddo o wi yo aro adda kono ko kanko hoore makko arata o arda haddiya makko arda almudo o yetti o wi ciarno da haddiyo ciarno Allah jaarama jaarama mi jabi duwa o ko nawta haddiyo o wi ciarno halnam ko jidda sey wiro kim haddiya ajabani halnam ko jidda o wi jinmi ko Allah wadema ko an Muhammad Said wana haddiyo jinni wi ala min Allah wade am komi almudo bamma komi almudo ma ha aduna fito mi salaki dum ciarno adi wimo ka almudo baba ko gonga kono min komi almudo ma ha aduna fito yew non goden fof ni wi ni wona almudo goddon ay mangu mabbe e gandal mabbe be dendi njangu gangijilon be njangi njangu gacilon be dendi hadara ciarno ahmad baro goddo fof ni wi goddon no ciarno mudum andi ko ni wayatna moja joni won fof wi wona kanyum ko be donki famondirdo don ha Allah wadi be gummi e gurdam ciar ahmad baro ina ari madina gunas kambe fo be kawton ciar muhammad sa'id wi ciar ahmad baro radiyallahu ta'ala o wi jinmi ko nyaaba kam hakkundame o do ciar o wi holoro o wi ciar ali ciar yarbal o wi ko woni o wi ciar ali ciar yarbal ko Allah wadi e mum ko ciar ali ciar yarbal ko Allah rokki dum ko min ko ciarnam kono mi ronki yo jaggiram wonde ko mi almudu makko ko mi almudu bammako ciar ali wi e min kadi hadi kam nangude dum ko gonga ko almudu baba be o jangidi e baba bindi seeda kono won ko hebi yeso baba min mi heban dum o hollama na sallallahu alaihi wasallam min haysu mi hollama dum mi halani joni non widema wonde yo ruto won almudam mi jamantamo dum sabu ko Allah wadi e der makko ko wadani e der dum wadi min hami maya ko mi keddido e makko ciar ahmad baro wi mo ciar ahmad sayyid o wi nam o wi ciar ali ciar yabal hali ko gonga jaban mo ko wi ko annene kadi o jaban ma ko bidako ay o wi ciarno aliou ciarno ahmad mohammed saidou jaban ciarno aliou ko wi ko annene kadi o jaban ma ko biida ko dum ciarno ali ciarno bar felliti wiide ene fera ngijilon ne ara gamadina ciarno saidou wi ala a ferata mbido hula jango e jam kawr mi hawroya e ciarno ciarno yarbal to barzakh mi wi wonde o wi kam wonde ko sirruji de rokkuno kam di mi hadi dum furan ko be wonno be mi addirim gamadina gunas an heddo ngijilon dendangal ko woni e reedu ngijilon ko woni saraji mudum liggoda don dine o ak nan jan dum lamtada min ton dum ciarno ali heddi ton joon non daka fudda e der golle daka gilale fudde ina suude wala ina suudo abi cuudi haande feññintende o ciar ali ciar yarbal ko tergal hono non ne kaselam heddibe non wana kanko tan kono hay selam heddibe kono mo jahe tergal tingal o tergal jaggal ha joon ay dum non o felliti yawde ciar ma sayyid den ha o wiyama ni ndi wiyete wonde madina ni wiyani hodo ni hodata ko wiyama nannobe khalwaaji wadannobe dewe Allah be wiyama o mo jahe o mo jahe tewnuti won wiibe non joni nde o felliti wiide ken hodobe ko nya sallallahu alaihi wasallam jofali mako an ciar muhammad sayyid dum ko gonga en kodat nde ko o felliti holde tudde on yawm baadi ko hakkunde laani kaltin ha joni ciar muhammad sayyid itini mo gedal ni itani ngijon nabe gedal yawmi mi uddita laanyal gongal ko daka bami wadde ko daka mawdo o kaalani ciar muhammad sayyid o ngurdam mudum ha o yalti aduna daka meeda wadde tawa o yabbani koyde makko ciar muhammad sayyid o ara ha daka ngijon daka ji keddi de fofu dendidat haddi yaaju men ngara jodo do e makko njurundo e makko kono ngijon nabe o wi ko hay goto hawta o don ngara am ko min woni almudu min arte modon o wurdi don ha o yalti aduna o meeda lundade den fodore ƴeew fodore fawtide hen nde o yehi nde caggal makko finnirani ngijulan nabe ko ciarmen ciar ahmad tidiane ciarno ƴettiti on ɗon drapeau wi ko ciarno muhammad sayyid waɗanno ko somi ɓeydani mi ustata kañum ne watti wadde ha ɗo joni watte ko minen
seram be amen be khalifa gallo ciar hal jali yo ciar mam ciar mohammed fadil biya ciar joni ka mawdo min ko min suka ba ci min dara hen sahaji o yi mbide yidi arde de mangu non hankali ko gantu ko non mi yida wasde arde hay sa yi ko sogon hen sahaji hay so nelani dido dubi ciar ciakrini hay so arani o nelal neddo ara nelal straji am ciar straji an wala ciar mohammed jalal wala man biyo onal fiirti ko dum won ko woni don ko tiidi ndeke ko jokkondiral gongdugal wonno hakkunde mabbe kambe be do jokkondiral kadi dewgal lawol ndeke non daka charno so ari kambe be mawbe ko woni e mabbe charno ali charial bal meedi faawngude o wiya o yahra dakar docteur wi mon o wi woto nyaagode alle ngundamam mi faawnga mi haysinno ko fideendu wotru dillata am so andu deje deejiru ko dakar yow o mi woto o nawa dakar wona maw jekte chaali makko o ronde charasan ja rondomo nawmo chaali jama so o juuri o wirdi o gasni kadi o jittire o ronde o arti gandergal alandi charno mohammed seyd e seram be fuuton kobe ko ko hunde endam nan don cehilagal nan don korsa nan don kono alliyankaagal nan don alliyankaagal tabitgal tingal nan don dum wadi be biya so tawi gondigal moji tan ko gonga ardi gonga sakki gondigal mabbe ne moji dum wadi daka o ko ho yonti eden biya ko duwa o jabaado yo al hokken tan yide dum yo al hokken nafsala dum sabu beedo serambe salimi charham buynaaji salimi charawi charyarbal saidi charabdurrahman banaji salimi be bayndeedi beedo fofu e martabaaji men e gande men e ko allah rokki men wadi yagal men so pelliti ummaade be jahana daka be gudda jamaaji be gudda galle men eden gandi won ko woni hen ndeke dum tan yoni en seeda yalla djuma tan yaa dum non bedande joni ben badda tan ka tan maato lamsal lambayni ko no biidani kono djew cierno aliou cierno yorbal hakkude makko wonno mawdo meden cierno amir hamdal yo wela dalla woni mo wona e maabe djubde kala saha o yewr hakkude makko cierno aliou cierno yorbal o yewr hakkude makko cierno mohammed saïd kanko cierno amadou ibrahim dat gedal mabbe de be ngoni cilon e onno hunde siborno gedal mabbe gandal mabbe neddan ka gal e diplomatie mo allah rokki o dum non wonde ko gedal gal ganduda kono kala kaldo cierno mohammed saïd a hala dimbi dudu habe keba tato selli a hala cierno amadou baro selli e ndaw ko cierno timmi ciernagal kono kadi wajo yonde cierno hamidou che sarto jomto o yir jakimbo ko cierno o ay almu dum holno dum sifuri o yido ne jakimbo se sa hali cierno mohammed saidou kala cierno mohammed baro kala cierno alassane darou hijrat sirif alassane darou hijrat dum non ko gedal dum non beden di hankari ko tabal men faare dakar dum non holde dakar jogori jodade ma hankari don jodan woni raade bandiraa alhamdulillah rabbil alamin haram jolde den ko kalda ko sere mawbe hakku makko e mabbe ne heeri moni mabbe fo wadde musiba keeru cheikh ahmed baro ko kugo hawni cheikh ahmed baro ko serem be mawbe nela neli dum e mokkam ko cheikh ahmed baro yo ya e cheikh mohammed saïd elen gani cheikh mohammed fouti sinan nelkilta e nelkilta ndeke dum non ko mawni nan ton wallahi alhamdu dakar yonti ko nyande asset garo do hawrar ko nogas e didi lewru me ndedo hitande gonden woni hitande ujunnaaji e nogas e go so allah jabi ko den nyande hen hirndete umme do galle men do wuro men do madina gunas do e was asset o so toksan julama ko den hirndete faye to dakar ho nyaagade allah subhanahu wa ta'ala yo allah beydan khalifa men o sem na mo kisal natiren golle de bismillahir rahmanir rahim ngoriden ton kadi e inde allah e jottode allah haade gasa e gasira alhamdulillah rabbil alamin era ngongo ngewno den koyemen era ngongo ngewno den bandiraabe men so ummama ina yehe dakar ummibe dar dakar ummibe fouta ummibe mauritani ummibe bangyo bang kala ummibe otoji di yobe jaru jam jam sabu yarude jam jam hatta yetto yare wallahi sabu kala Allah wi kala jaltudo e galle mum o mo fay e yewde ferande fewde Allah subhanahu wa ta'ala mo daro ya Allah ko gonga kala ko heptimo o hebi baraji mako ha timmi ndeke baadi woni dogde de ina adda chadele sa yari jam jam kala ko hema e lawol he kadi ma yetto e der jam dow jam yarude jam jam den moji dum ko hen gedal mawbe serambe ina jabiri en yo yimbe jaaruji kambe sofrebe be jaara jam jam wonbe e der otoji he kadi woto be gacci sofrebe tan e koyo men yobe jaaru jam jam so heddima non yahama ha yottu yama yobe tinno jandangal ko hada e daka yobe katto dum ko yamira e daka yamba hen fodde ko be mbawi ina jeya e ko hada e daka yeyde e dow laabi di yeyde e der jamaaka ina jeya hen yobe tinno batum hakillaaji won commission to prido khabaru daka o ina dari ina habo dum enen kadi hayso en jeyaka e commission o kono ko en bibbe galle o ko en albumbe galle o en gandi kala ko cierno wino kala ko hada e daka ko kado ha gasa kala ko yamira kanko cierno maw e wadden fodde ko waabe so cierno men wayino ala ko hari enen ndeke yeyde e nokkuji meddaji taridi chali jamaaki ina hada daiman kono yimbe men ha joni
ina jiyawa wadde dum nde wonno addano ton yimbe jeeygu addano ton yimbe dañal addon yimbe ko rawde Allah so tawi jeeygu ngu watti lordo en watti lordo en yobbe yimbe barfer batte nagillaaji woto neddo jaw ko o mo yida ko e jawdi kina bonnamo ko mo dañay addon ko mo dañay laakara dum won wasiya men wasiya keddido o mo ina yafo yo yaaru Allah taw yaaton Allah jaarowo e Allah jiddo dande Allah ko keddotodo yamirore Allah bi ko atiullaha wa adiur rasul wa ulil amri minkum ndewe Allah dofto don nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam dofto don jamirooje rokkaabe jamirooje mon e dow mum men dofto don ben badon hakillaaji ngodon ton e dow jam ngartale jam insha Allah taala si en jii kala biido ma deede dirtu tinu dirtu kala biido ma abodo abodo jam ma dafa ndi insha Allah taala ko mo nyindira yalla ken hawde dum non amati zane an Allah jaarama jaaram min jettima ko non min jettirtu maani kala saha nyaaganaade ma cellal taw ene wonde kalis ndi wonno bayal wi ndanyen kalis ko dum tirdugal e balde juude wonda e battane moddi ko ganduda ko be cerno Muhammad Saidu wadduno e gal do gedal fof yalla yurmo be yafo be yafo maybe juube kala en ciutere hen mawdo meden cerno Sallam be do fof ko be ganduda wonde be wulimo cerno Billy Jaye be do ko be golluno cerno Ousmane Chamin ganda cerno Mahamudul Mansour Bare en yo weledal be do ko be renduno gal do gedal dum do hande wonno ko ganda en bandiraabe to bangi SPR Dakar do wanno golade ko misido modon Mokhtar Ndiaye jame kisal yo woni mon kono kadi meden en jejjita mawdo meden Baba Galle won bannodo sababu ha ledde gawa en der madina gunas kam idi ton abdul ledde kanko na yalla yobo mojere dum non bandiraabe yebi yankobe en baynima ha saha goddo yalla rukum en tawtere o ko saha kare buuri ngarten kare mbadden no mbadden bandiraabe jama kisal yo woni mon wonay men on jaram